Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Allah waɗi en kalfinama communication Daakaa o e hoore mum en jetti ɗon ceerno men ceerno Amadou Bayel Ba en jetti comité o foof kono eɗen cikki tan so Allah jaaɓi so tawi en nangodiri enen foof eɗen mbawi wadde ko hen ko poɗɗen wadde ko saabu ko goto wawa ko walla mbiyen ko goto wawi ko ɗiɗo ɓuuri ɗum wawde dental ngal ɓiɓɓe dental ngal eɓe jaaji jangguɓeɓe ne keewi foofen ne janggi goto fof woodi to yaari ɗo goto fof yaari ɗo so addi ko jogui ko ana gasa alhaali o wawa rewde lawol te eɗen cikki gollande ceerno wona ko hetti saabu sa mimi no seeɗa tan a yiyat no Allah waɗirani ɗum wawa yarde yeeso wadde en jetti Allah no feewi on banggue hikka e alhaali ko hesɗi ko ganduɗa koko wawi tengtinede ko adi foof ko adi lewru e balɗe nde Daakaa warata en gudditi en mbaɗi créé plateforme goto mo ganduɗa ma jaydiyankoɓe e haralleɓe mum bindo ɗum ma hokku en wawde ɓedde ko ganduɗa kañum woni golle ɗe gonɗen e wadde ɗe ma hokku en kadi andude le nombre de journalistes et le nombre de techniciens yo groupe de média ji jogorɗi immade e nder Dakar walla e nder Sénégal walla e leyɗel goɗɗe ɗe arde wadde couvrir ko ganduɗa kañum woni Daakaa o ɗum ko gueɗel ɗiɗoɓel ngel enen fof eɗen nana yamirore nde ceerno hokkiri nde woni kala garɗo Daakaa tawi ka jaydiyanke ko mbawɗa wonde foof ya wat feere dakoyeɗa to Madina Gounass to eɗen jiiɗi walla mbiyen centre média mawɗo mo ganduɗa comité d' organisation e garagol ceerno Amadou Bayel ko centre média waɗama ɗo on centre média ma wallu yimɓeɓe jaydiyankoɓe surtout haɓe mbawa wadde golle mabɓe taw caɗele fof ngala hen ɓe mbaɗa golle mabɓe taw ana wondi kadi e professionnalisme par ce que maɓe keeɓ internet no hannirta ni Sonatel walli en ɗum ɗon newima kono kadi machine aji ma keeɓe beele jaydiyankoɓe mbaɗa golle mabɓe taw ɓe cohlani hodde ko ganduɗa kañum woni caggal to wuuro to donc ɗum ko gueɗel ɗiɗi ɗe gueɗel taraɓel ngel ko batte sécurité o dental ngal kadi ana nanggui yo sécurité o no fewi beele alhaali o wawa rewde lawol wadde ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kesɗude addade e ko ganduɗa kañum woni e oɗo Daakaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi kala ko fewti contenu e lowdi ndi mbaɗen feere golliden hen beele alhaali o ana wawi rewde lawol par ce que aɗa andi dental ngal alhaali mum no yaaji no mawni e gaynotako ɓetotako donc goto foof nokkat hen tan ko yiiɗi ko waɗa ɗum exploité en tant que journaliste e modèle mo joguiɗa fof walla mbiyen e façon mo jiɗirɗa fof wona nafoore e leydi ndi wona nafoore aduna o foof donc koye ndin mbaɗi gollitten jaɓɓade kadi journaliste uji ɗi bismadeɓe jaɓɓade technicien ji ɗi bismadeɓe saabu ko adi fof kadi avant min ardade comité d' organisation Daakaa o ko en journaliste wadde e ko ana hani aussi arɓe ɗo ɓe eɗen mbawi wiide e temedere nde ƴiɗɗa fof capanɗe jeenayo ɓe fof eɗen gandiɓe so tawi ɓen gandaɓe ɓe kewani donc ɗum waɗi ala kulli haalin wonde men kadi madinajo tawede men kadi e ɗeɗo golle ɗe ceerno halfin men ala kulli haalin kadi nanggodiren e bandiraɓeɓe golliden e mabɓe wondude noon e Daakaa FM e Daakaa Média par ce que kamɓe goni télévision wuuro ngo kamɓe goni télévision dental ngal ala kulli haalin golliden e mabɓe ƴeewen ko ngakki ko etoɗen ɗum fewnude ko moƴƴi ko ƴeewen wadde ɗum renforcé beele ɗum rewa lawol kalfinoɗen golle ɗe enen e koye men woodi ko miijo ngo gadduɗen hen kono miijo ngo gadduɗen ngo fawoto ko yamirore ceerno nde jaydiyanke na jangguina éthique et déontologie woni meccal kala ana namdi woodi ko ngal namdi to ɗum goto men fof ne andi ɗum ko gueɗel ɗiɗoɓel ngel no mbimini joni koye dental gonɗen eɗen gandi dental ngal no way so tawi en gandino ngal way ko ɗum woni ko kokketen jaydiyankoɓe arɓe ɓe kalden e mabɓe jiwden e mabɓe beele kamɓene ɓe ganda holno dental ngal way ɓe ganda holno ɓe ƴoguirta kabaruji ɗi holno ɓe keɓirta ɗi holno ɓe mbaɗirta ko ganduɗa kañum woni reportage uji mabɓe ko nandi hen so tawi ɗum ɗon woodi woni may en gandu alhaali o ma rew lawol jeynen garɗo foof kadi ma en gollide makko no poɗɗen gollidirde makko heddi kadi ko neɗɗo foof eno way ɗum waɗi ala kulli haalin enen ƴeewen ko moƴƴinta ko ƴeewen vidéo ji e nate ɗe ganduɗa ko pilmeteɗe koko yaltata ko ƴeewen holno ɗum wayi ko adi ana yalta saabu enen ko ɗum woni golle men ko ƴewtade siwto ko waɗete ko beele ana wawa rewde lawol so julɓeɓe jeeɓi ɗum soɓe jii ɗum ɓe belto eɗen gandi woodi télévision aji ɗi ganduɗa télévision aji mawɗi ɓen en kalantaɓe golle mabɓe par ce que c'est des professionnels woodi e men kadi ɓe ganduɗa hayso tawi ɓe jogui télévision aji mawɗi eɓe gandi meccal ngal eɓe gandi koɓe mbaɗata te ɗum ɗon c'est très important kono haɗata malgré tout ça goto men foof ana wawi wattede lawol ana wawi oncede beele alhaali o ɓeydo rewde lawol kono no kewmi wiide ni ko dental ko ceerno ko wona ko goɗɗo ko no ɗum waɗirte ni ana ɗesa sertude e no woɓɓe ɓe mbaɗirta ni par ce que enen wona ko ari fof oƴƴo ko l'islam ko hunde yonde ko tijaniya ko hunde yonde kadi ko hunde nde ganduɗa ko Madina Gounass donc ko ɗum ɗon woni ko jiɗɗen darade beele alhaali on wawa rewde lawol Teren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur egunas. Teren futa lillahi hajettoɗen
to seeren ɓe hoolaɓe ɓuur e guna